eyi bandiraɓe tedduɓe caggal yettude Allah e juuɗe Nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ha joni en garta e yewtere meɗen ko fati e ceerno meɗen Cheikh Souleymane Racine Baal no mbiruɗen ni wata jejjite wadde abonné to compte men TikTok biyeteɗo wonde Darogal Pulago e compte men biyeteɗo YouTube ko fati biyeteɗo wonde Pompodiral TV en mbi haade ceerno Souleymane Baal wondude e safal ko ndeɗo haare jiiɗen natande e ñalawma hannde o wiyama ceerno Souleymane Baal jangguino toon to leydi Sahel to o jangguidino e ɓen ɓe ganduɗa ko safalɓe yoga almuɓe makko kadi ndewino e makko beele wonde omo jangguinaɓe ko wiyete ko wonde Qur'ana tedduɗo o woni haala Allah subahanahu wa taala teddutoɗo o ka nden o felliti kadi fatude to wiyete Fouta Toro kono kanko ceerno Cheikh Souleymane Racine Baal kanko almuɓe makko walla almuɓe makko ndewe makko nden ɓe goni e lawol eɓe garta nde ɓe jippi e nokku ene wiye Fori ko ɗo ɓe jippi nokku ene wiye Fori sere boyli jiya sere boyli nduɗon woynu noon ko capato goto ne wiye Heyba ko kanko timno e nduɗon woyndu jiyaɓe makko noon ene gonno e woyndu he wonde ɓe ƴoganno woyndu nden Cheikh Souleymane Racine Baal en ɓe jippima e sere lekki Cheikh Souleymane Racine Baal wi almuɓe mum ɓe tawde ɓe ɗomɗi yoɓe jaato woyndu to so ɓe jettima yoɓe ñaago jiyaɓe ndiyam ɗam so tawi ɓen calima tottudeɓe ndiyam ɗam yo almuɓe ɓe ñaago jiyaɓe yoɓe jeeyɓe ndiyam ɗam so tawino ɓe calima yeydeɓe ndiyam ɗam almuɓe yo piiɓe tetta ndiyam ɗam eyyi almuɓe kañum en mbaɗani sikki sakka nde jeehi jettima ñaagui ndiyam ɗam saabi Allah nden ɓe donki heɓde ndiyam ɗam saabi Allah ɓe mbi safal ɓe yo jeeyɓe ndiyam ɗam saabi Allah ndiyam safal ɓe kadi cali yeydeɓe nden noon ɓe mbaɗi konngol tataɓol ngol so habde safalɓe ɓe nden noon ɓe cokkodiri e safalɓe ɓe ɓe pii safalɓe ɓe ha ɓafi ha laadi ɗo gotel ɓen doogui jeehi kotonoyi walla kooti kalanoyi lamɗo muɗumen biyeteɗo Heyba o nden ɓe jettima ɓe kalani Heyba wonde ko jooli hakkude mabɓe e almuɓe Cheikh Souleymane Racine Baal e Cheikh Souleymane Baal e hoore muɗum no ɓe gardi ñagori ndiyam ɓe cali tottudeɓe ndiyam ɓen jiiɗi yeyde ndiyam ɗam ɓe cali on saaha ɓen calima hokkude ɓe cali yeyde ɓen pellide habde mabɓe joni noon ɓen pooliɓe kamɓe ɓe gaari ɓe kalni capato woni lamɗoɓe o nden ɓe jangtinima Heyba kaɗo haala foof ha gasi Heyba ala foof wonde ko namni so wona ala foof ko fawi hen so wona namnade beele eɓe jogui kaɓirɗe walla ɓe ngala kaɓirɗe Heyba wi jeeyaɓe mum ɓe won kaɓirɗe ɗeɓe jogui walla jiyaɓe makko ɓe kanko Heyba ɓe mbi ala ɓe jogui tan ko cabbi kanko lamɗo o noon o nanirani ngol ɗo konngol ko wiyete ko jaam Heyba haɓɓi ngoloba muɗum inni Allah innani toon gam yiloyade ceerno Cheikh Souleymane Racine Baal e almuɓe mum o tawi wonde eɓe less lekki eɓe ɓaari alluji mabɓe eɓe e less lekki he o tintinani Cheikh Souleymane Baal ɓe gaari nden eɓe ɓaari alluji mabɓe e dow leɗɗe ɗe eɓe goni e sere boyli jeeyaɓe Heyba ɓe kañum en no mbiɗen ni ɓe tintinani ceerno Souleymane Racine Baal kanko Heyba o wi ɗaccu tan oɗo fitina mo addata e meɗen so renaki ko hen wonde o jogori yadude eɗen mbawi ni wiide mataw Allah ƴengtiɗo konngol Heyba ngol ceerno Cheikh Souleymane Racine Baal rutti e jomum ni koye nden ndeɗo wolde Cheikh Souleymane Baal eɗen mbawi wiide ko hen o rutti e joomi ko joni noon so tawi en gaari haare ceerno Cheikh Souleymane Racine Baal kanko e jawɓe Jombo haare nde ɓe kamno e biyeteɗo wonde Lamtoro ndeɗo haare bandiraɓe tedduɓe ɗen gandi kadi nde waɗino paamen koye ko Allah waɗi jajaɓe jawɓe jombanaɓe kamɓe kala ko Allah waɗi ɓe kañum enne ko kamɓe kadi ɓe ɗofti kadi ceerno Cheikh Souleymane Racine Baal Allah waɗi ɓe ni ko gonga kono ɓe ɗoftima ceerno Cheikh Souleymane Racine Baal no fewi ɓe ɗoftima kadi e haare beele wonde o haɓa e lamtoro sall won noon ko saabino haare nde wonno hunde wawa wadde taw ala sababu saabino haare nde ko debbo goto ina hesnino woni gorko woni maayi ina wondi e sukaɓe muɗum aliyatimeɓe
o yihi to nokku goto ene wiye wonde Ndiadier ngam wonde sodoyde bagui biyeteɗo wonde Kuntu. Bagui o noon ko sukaɓe makko o sodananno bagui o walla sodanoyno bagui o ete nden e Fouta bagui dañeteno tan koto wiyete wonde Ndiadier. Bagui ala fof ɗo wawno dañede e nder leydi e nder Fouta he so wona oɗon nokku. Nden debbo o soodi bagui o ha o gasni omo hoota o foti wonde yimɓe lamtoro ɓe kefti bagui o. Debbo yihi noon to ceerno Cheikh Souleymane Racine Baal saabu nunɗal muɗum ene wayi kadi hulde Allah e nunɗal muɗum ene wayi hulde Allah yo tinno o walla ɗum beele wonde ina wawa wonde heptude bagui sukaɓe muɗum. nden ceerno Cheikh Souleymane Baal haaldi ɗum e lamtoro o ñaguima momol fadde laabi 3 lamtoro sali ha yoori ha yorde e laalagal. Lamtoro wi ngel almudel ina aybi koy o yiɗi ko kala ko yimɓam ƴeftuno ko ma gartira. Ni woni lamtoro kañum ne neldi kono muɗum yo yah wonde nangoya Cheikh Souleymane Racine Baal walla wara ɗum walla waroy ceerno Cheikh Souleymane Racine Baal. Kanko ceerno Cheikh Souleymane Racine Baal o noddi jawɓe jommonaɓe yo ballumo wonde e konuji ɗiɗi ɗi kawroyi e nokku goto ene wiyeteno Kole Ngejay noon woni ko hakkude Boode e Doɗel en le ko ɗo woni ɗo nokku o woni. ɓe mbaddi toon noon ko garmi gara ceerno Souleymane Baal eɗen mbawi wiide foolimo kanko lamtoro e ndeɗo haare kono muɗum kono lamtoro foola. Kanko lamtoro o noon on ñagoyima biyeteɗo wonde Mouhamadoul Habibou mo on jeeya koto wiyete wonde Tassar yo wallu ɗum kankone e beele wonde ina yopto on noon wallimo e konu gam wonde yoptoyade. Nden eɗen mbawi wiide kadi ɓe kapti haare wonde kanko ceerno Cheikh Souleymane Baal e kanko e lamtoro ɓe kapti gongol ngol ɗo noon e ndeɗo haare ɗimmire noon ceerno Souleymane Baal ko kañum foola e ndeɗo haare. Eyyi ɓe ndiwi ceerno Souleymane Baal e jommonaɓe kala e nder Toro ɓe paati koto ɓe paati Fouta. Nde ceerno Souleymane Baal ummi Diaba hoɗoy koto wiyete wonde Koɓɓillo ko toon woni ɗo hoɗoy caggal polgu lamtoro e makko. Nde haare wiyeteno wonde ko songo boy walla songo boy walla ko songo boy ko ɗon bamule Agnam Towguel gonno ko nokkuɗo haare nde wanno ɗo ko ɗon bamule ɗe gonno. Bandiraɓe tedduɓe jawɓe jombonaɓe ɓe nanguirno ceerno Souleymane Baal ko saabu Allah e saabude ceerno Boubou Kasum ina gasa kadi taw o yihino jomba ha ɗo o nangodirno e lamtoro ɓeydi kadi jokkodiral jawɓe jombonaɓe e ceerno Souleymane Baal ko ni way ko ɗeɓe jiidi suudu woturu koko ɓe jiidi suudu woturu ko ɗum ɗon ni ene ɓeydi jaggodiral mabɓe no fewi. Saabu o jeeya ko e waɗaɓe e jawɓe mbadi kono suudu woturu ni kamɓe foof kadi ɓe koddino Murtani to hoore weedu ko ɗon ɓe gadino hodde. Bandiraɓe tedduɓe soɗon jiiɗi yiitoyde walla hettoyade jewte keddiɗɗe e ko fati e aroyde ndeɗo haare holno ne jofirta e ko fati e ceerno Cheikh Souleymane Baal ndeɗo deftere timɗen wiyetede hunde jaale Fouta hanki ne Ndiaye Saydou Amadou oɗon mbawi hettade tinno ɗon noon mbaɗon abonné wata neɗɗo ronko wadde abonné to YouTube men Darogal Pulagu to YouTube men woni toon ko Pomodiral TV TikTok men woni toon ko Darogal Pulagu mbaɗe toon abonné no fewi beele wonde kala yewtere arde ma on mbawa wonde tawede. Allah jarama on jettama en jetti dendagal ɓiɓɓe fulɓe e kala to ɓe mbawi wonde eno ɓe mbawi wonirde e ko ɓe mbawi wonde e dow mum. E ko mbiyeten ko tan ko neɗɗo kala ko jaasi aduna ko kanko ɓuuri longguere makko tinnoɗen ballodiren nanggodiren mahanteri calɗen feccede ko enen jiidi yumma e ceerani baba pullo fof ko pullo Pulagu fof ko gotum way kono yonta ni yonta kala yontaɓe mum jamanu kala e jamre e mum. Ɗum noon so Allah hokki neɗɗo gueɗal tan enen fof kadi jaaɓe ngal ɗon gueɗal wasata kadi Allah so eggini ɗon kadi wasata kadi to watte nde wonno aduna ko danga waɗo. Allah jarama on jarama ko musidɗo mon Djiby Ba yo kisal e nema Allah yo wone mon wone men enen kala Allah jarama on jettama ha sa a goɗɗo so jomiraɗo newni inchallah.